woni hono mum ɗum noon eɗen jaafotan so Allah ko min kaalito ko fewani oɗon jaafotan wonno yiyande amen hen on jarama min calmini gollo hen fof kadi mi salmini babam Yaya Dia mi salmini yejjitama hay saaha goto min calmini mom kadi min juuri mom min ñaagui mom duwaw kadi min nildimo ɗo min salmini kala bandiraɗo gonɗo ɗo hene kaala ɗo biyo mbimi e mbima min calmini ɗum kadi min juurima ɗum min ñaaguimo ɗum duwaw so won calminama radio ko kadi ko won calminama fewi assalamu alaikum radio men kokori ko international banda men misrami on de vraiment til suba dayo natade ko no koy kursiji tan neddo nyalino jam nyalle mon radio kokori ko international mi salmini on mi juuri mon goto foto inde mum e yettode mum mi salmini do henna mawdo radio ngo kono baba Yaya Dia mi salminima mi juurimama mi yettima mi manima kadi ko weltade tan no fewi e jewte meɗen radio kokori ko international gila subaha noon mi yiɗi noon nadde hen mais occupation ne heewi no heewi ko ɗum ɗon tan tagi mi hakkillam ne hen kadi ojoji ɗi eɗi keɗe kadi eɗi kette ko haalullaji ɗi tan manki seeɗa zilbellisi mi salminima mi juurimama kadi mboɗo yiiɗo seram Seydou Fall mi salminima mi juurimama mi wiyama soyez bienvenue e groupe radio kokori ko international Daya Belli mi assalamualaikum bandiraɓe kokori ko international pour jom mamiɗo joni 15 minutes o woni ko toɓɓere yewtere men ñallen no yimɓe kalno e cenki kañum won ɗon oɗon mbayetta ɗum oɗo ko silde assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bandiraɓe julɓe tedduɓe heeɗiɓe on calminama on juurama on jettama on jafnama no fewi e min kenna on ɗo lefol gotol ngol ganduɗa yuɓɓinde ɗum ko ceerno men ceerno Ahmadou Abdoulaye Sall lollirɗo assalamu alaikum bandi kokori ko international calminama kongol kadi ko nattu tan kadi yiɓɓude kadi ko nattu tan kadi haalde débat hande gadda ɗo wayno hasidagal eyyi min kam ko woni min gona haaliyankeɓe no fewi kono komin jiiɗi ɓeydude hen pour min kam neɗɗo kam ko jiiɗanɗa hoore ma ko aɗa foti yidande ɗum goɗɗo bande foti yidande ɗum neɗɗo to wawi wonde foof sibo hasidagal kam mi yiyani foof holko foti nafde neɗɗo ɗo e aduna he cikkum woni ɗo tan ko ñamlodiral e jobdi ko ñamloɗa foof joɓeɗa ɗum walla taw ko jiiɗa e aduna foof ka dokkaɗo kadi ko dokkeɗa ko un jour ma wone tefta kadi ɗum woni min woni an woni goɗɗo kalto gonɗa poɗɗa ko ñaganade moƴƴere minne kadi aussi kalto gonmi pour mi ko ñaganade bandam mbaɗo wonde to woni foof ñagono ɗum moƴƴere ha joni kadi ko jarnade tan yimɓe rewɓe ɗo ɓe haalɓe hen ɓe kadi vraiment ko weltare tan ko weltare rek jafulon o jo fuɗɗima juuɗe assalamu alaikum radio kokori ko international salmini on mi juurima on mi salmini dendagal bandiraɓe telliɓe ɗo e tumɓe ɓe fof frère Aliou mi salminima mi juurimama petit frère Zilbelli mi salminima mi juurimama mi weltama assalamu alaikum kokori ko international mi salmini goto to woni e to woniri yo jaam Allah woni mum mi salmini neɗɗo fof to salminte weltoɗo billahi ɗo calminirɓe ɗum ok min mbari naatde wona sagoji ko temps uji tan mankino sino ko sago ñande fof min naata hen min kaala hen kadi mi salmini gila e hoorejo Baba Yaya Sileymani Bellisi Abou Sall e gonɗo mawde Siley Abdoulka Abou Sall dede jawel keddiɗo onon fof on calminama mi limtanama somi limtimi juumo onon fof on calminama yo Allah waɗanen jaam waɗa marta hen joni assalamu alaikum kokori ko international mi salminimon donc ko Zilbelli guila saba kokori ko kono joni kemmi hettade audio mon ko dema ne waɗi fayida haalloje mon e hasidagal kono wayde mbiyata jam ñalle mon radio kokori ko international mi salmini on juuri mon salmini dendagal tawto ɗo ɓe fof e radio kokori ko international
heɗiyankoɓe muɗum e haaliyankoɓe muɗum mi salmini grand frère mawnen hono ɗa ceerno ɗaha mi salminima mi salmini souleymane pellisi e aliou ka abou sall on calminama komin silika andanno e mon ɗo salmini dendagal joltuɗo ɓe fof asidagal dokke allah koko pecca moni kala wonko rokka hen woto añir bandi ngam ko dañi ko a dañani hen ko allah rokkuma ko yondina hen ko allah hatma ko woto tampi hen ko allah woni ko e jungo allah woto taɓen hen ko allah waɗi wonat ala ko mbawɗen hen mo wi ina daña ko hoddirana ka tampa jaaka jakɗa hen moƴƴi allah ƴeyi moni kala wonko rokka hen kono hasidi wonko anda hen ko ɗum waɗi e o aduna haside tampi hen mo allah ɓetani kala mbiya handani hen mo allah lammini kala mbiya yoddani hen kala ko moƴƴi mbiya ko an tan handi hen ko goɗɗo dañi ko mbiya handani hen bandiraɓe yiɗa kala kalawo caggal innitto après kadi mawɗino sodowa muɗum no haalirtani ma on kettowetade mon jewte mbaɗanoɗe e ɓennude ko fatno e jana e seew ko fatno e koddigal ma en jew ma en gaddoyi ɗeɗon toɓɓe taw ko ɗi saha fewi attire ɗo goto fo hewto hetto sewtol muɗum bandiraɓe on jarama ko yimɓe meɗen addanno on kadi toɓɓere ndeɗo ko fati salmini ɗo abou sall mi salmini ɗo kadi mama djiby ka mi salmini moƴƴi salmata amadou moƴƴi djiby ka mi nani ɗo lowdi ndi ne waɗi fayida bandiraɓe lowdi kam so lowdi ndi ɗo hande waɗaɗo lowdi hasidagal yimɓe ne gandi hasidagal kam ala tan ko meɗi moƴƴinde hasidi heewi heɓta koye allah hade ha nanga fudde sa tawi jeyngol ngol allah huɓɓino wini joni fo wiyata ko sanne cimmanta daga gane fay ko taal bo yalla taal sanne cimmanta gane fay ko sa wi neɗɗo oɗo pourquoi omo wayno wayni haaɓe allah ko tagi omo daña ko dañi ko holto fawi ɗum haaɓe allah sa wi o handani hen a dawri yaade aɗa liggoyo bono ceernajo yo garju walla yo bon a yii e lawol he ama e lawol he ma andu kanko waɗani hoore makko ko allah waɗi walla a yeehi a liggoyi moom walla dawanimo bonande wuro o wani walla yo wani fotani warini hen ko ni foti waade ana yeehi a waɗanimo ko bone o ruttitima kadi fatema andan hasidagal tigui no wuudi ɗum noon bandiraɓe hasidagal moƴƴani neɗɗo wonde bandum walla wonde ɓi yumma walla wonde sehilma walla wonde koddiɗo ma walla wonde bande kala mo mbawɗa wondude e aduna taw oɗon guurdi e nder aduna he maslodire hasidagal jarani hen yimɓe peɗel juuɗe ma so tawi a yino ɗi mbayinoɗo jungo ma ngol wayni peɗel ɗi ni potodiri ni ma andu ko ɗon yimɓe mbayi so neɗɗo kadi wiyama ko enen poti wallahi won puntaɗo yimɓe mbawa fodde same yimɓe ne jiiɗi iri endu woturu taw ko nder endu woturu taw mbawa fodde arsugo mbawa fodde gonka mbawa fodde ɓamtare mbawa fodde gurdam mbawa fodde haydara mbawa fodde ala ko haali noon aduna a yaani ɓe laamima leydi ɓe goni ministére uji ɓe goni fewnoɓe paɗe ɓe goni masaŋeɓe ɓe goni moniseji ɓe goni wayluɓe ɓe goni sakkeɓe ɓe goni kala ko mijotonoɗa ɓe goni aynaɓe ɓe goni hunde fo aɗani ko ɗon yimɓe cirtir neɗɗo ne wawi wonde fuuta taw ko kañum gonɗo caggal leydi o so gonɗo fuuro o ñaminanima ñamata ɗum noon gandon arsukaji potani neɗɗo fotani finde subaka ne hasidino neɗɗo wiye ɗum pourquoi ne dañi ɗum ɗo walla ne wona ɗum ɗo walla ne waɗe ɗum ɗo yomi taram ummonomo yo garju walla yo bon walla yo waani ɗum wona hunde yonde neɗɗo kala no way ko allah waɗi ɗum noon so neɗɗo fodɗo neɗɗo woni almudo Cheikh Tidiane woni julɗo ne foti andude kala ko neɗɗo waɗi neɗɗo wayi ko allah jomiraɗo subhanahu wa taala o wi o wano neɗɗo foti yiɗande bandum ko moƴƴere yiɗana ɗum jaam yiɗana ɗum dañal yiɗana ɗum ɓamtare yiɗana ɗum gurdam yiɗana ɗum cella kala keɗe hen fo noon ko allah waɗata so allah waɗima ya wuur a wuuran so allah wi ko hande gasnata a yahat so allah wi hande a waɗat accident a waɗat so neɗɗo wima hande ka jahowo makka a yahat neɗɗo wima hande a yahat caggal leydi a yahat kala ko allah jomiraɗo subhanahu wa taala o ñaami waɗi gabbel ma a ñaman guel jamma wetta heɓan
non bandiraɓe ɓe mbattu hakkillaji yo laɓɓin ɓerɗe ɗe yo jiɗodir yo korsodir yo jurmodir yo nafodir so neɗɗo dañi bandum walla koddiɗo mum walla ɓiyju mum walla sigil mum walla mo jokkodiri ara yo wallu ɗum heen yo heedan ɗum hunde yo jaggan ɗum ko fawdira ko yo suute yo kala no jiiɗa hunde rendi won kaɗa kala hunde rendi won kaɗa bandiraɓe jokkodiren en ɗam jiɗodiren korsodiren nangotiren jurmodiren mbadden hunde fof mbadden masalahaji ko ɗum tan woni ko sisiɗo ko heddi ko aɗa ko kasi maɗen ɗiɗi jaabi fof ne yaabi kala no ndeɗen ma e noon yo ala koko yooɗi haltana yo Allah dandu en bone musibbaji aduna e lakal mi salmini on mi juurima on jaafoɗon noon o jowo juuti wona haydara wuydi tan yewtidde bandiraɓe Allah jarama on ja assalamu alaikum radio Kokoriko on calminama on juurama on mbiyama kadi yo kisalon no kadi wonta gonɗon calmini dendagal bandiraɓe kala no wawi wonde wonirde mbiɗen namɗo kadi mbar ko jaam tan ñallo jallon minen ɗo kadi ko yettude Allah ko jaam tan memi ga noon dendagal bandiraɓe fof salminama juurama mbiyama kadi joguiɗo o ɗo yewtere nde fof kadi no wawi tellinde less yimɓe mbaw faaka nden kadi ko yaada e galle mi salmini dendagal bandiraɓe tawɓe ɗum fof eɗiri ɗum e yewtere nde telline yewtere nde assalamu aleykum wa rahmatullah radio Kokoriko international calminama on juurama gol fof ɓiɗɗe mum ɗon wonde yetto ɗum nako jamalla woni moɗo liccel alhamdulillah ko Abou Ousmane wiyete no jeeyatu wiyete Bouki Diawe jelli kam bandiraɓe jamalla waɗi man alhamdulillah sile belli mi salminima no fewi mi salminima giɗam sehilam mi salminima no fewi mi salmini kala dinnoɗo e dental rek on jarama calminama assalamu aleykum wa radio Kokoriko joni ko mi Nafsan Abou Konté arten kadi yewtere men hannde ko mbiɗen ko haysidagal haysaga de moƴƴani hayside haɓa ko yallah vraiment ko neɗɗo ko Allah waɗi neɗɗo mbiya aɗa haysino ɗum nen ɗum ni kam ala ko wawa hen Allah enen darema saabu kaɓata ko Allah ngam neɗɗo ko Allah fotanno a heɓde ko a heɓat tan haysi ala ko wawi hen ko Allah fotanno heɓde ko a heɓat tan ko wiite ko tan mon fof kadi yo ar kadi haalen ko woni ɓeyju mum tan ko ɗum tan kono haysaga vraiment moƴƴani ko kalɗa ka haysagal vraiment moƴƴani neɗɗo kam ko mbawɗa yiɗan ɗo warma fo yiɗat bande mbawɗa yiɗan fo yiɗat bande eyyi saabu yimɓe holko bande jogoto haska haala ma jogo haaju goɗɗo gara kalna bande holluma wona ɗum ɗan andane kono sa waasi kadi mbiya yo bande o waas ɗum so haaju ma ari joni sa yiɗi ɗum to haaju ma ɓe tan o humade saabu ala kom tan o haaju ma ɗo poɗɗa andude vraiment haysagal vraiment moƴƴani haysagal vraiment moƴƴani bande o kala ko heeɓi wolpinmo hen saɗa wawi woldemo no suurir ko heeɓi ko ballama hen kono oto hasinoma hen fuuɗa heɓan tan bande heeɓi tan aɗa hasinomen ɗum kam wona lawol ɗum kam fota wonde mais haydara ko wiyete ko tan yo Allah rokki men kadi rentare gueɗe haysagal vraiment ko ɗum tan ñagoɗen Allah on jarama kadi ha ɓurɗo inchallah kadi aleykum radio Kokoriko international o ko Diawe Leyla Bocar salminta on ɗo madame Belsi misal assalamu aleykum radio Kokoriko international jamwale mon salmini on mi juurima on goto e mon fof salmini ɗum inde mum e yettode dendagal moɗo jippoɗo e galle fof salminama juurama kadi weltanama onon kadi ñalluɓe ɗo jippaji suba ha yetti oɗo saaha joni on fof salmini on juurima on kalda e paltore hande noon kadi on gaddi tembaɗo fayida hasidagal kam moƴƴani tawno ɓe mbi hasidi kañum haɓata koye Allah kono wawa hadde nangue fudde neɗɗo sa wiyata hasidano ɗum ko woni mum ko te waɗani ɗum e hoore mum ko Allah waɗi mum a tampat woni dañal muɗum woni martaba mum woni jangde mum woni mbaadi muɗum ɗum sa wiyata hasidano ɗum neɗɗo tan a tampat kadi suba fof kadi mo binɗaɓe aɗa wawi yiide ɗum a yiyat ɗum ko mette maɗa taw ala ko mbawɗa hen tawno ko woni mum koko Allah waɗi mum kadi suba fof kadi mo binɗama a yi kadi Allah na waɗan ɗum kadi moƴƴereji taw ala ko mbawɗa hen an kadi poɗɗa ñagare ko wonema ko moƴƴereji gonɗe o kodi Allah waɗan ɗum mais mbasa hasidanani ɗum tawno kañum hasidagal kañum moƴƴani salmini on mi juurima on heelo ken ñalde dow jam merci
assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude allah